Fuɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, nelaɗo e men, jettiɗo nelal mum Haydara Mankani. En duwanima jinnaɓe men, sababu mabɓe woni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe. So daneri foltima ɓaleri, lelani buuɗali rumede feere feeña e windere. Ɓatake men jaslare 30 duƴala hitande 2018. Ɓatake gurdam galleji, ɓatake dewle, ɓatake gilli, ha tenti hande e yewtere men wiyetende nannanti ene bonna, nde tawno bonni ko heewi. Ɓiɓɓe fulɓe tabiɓe rentuɓe e ɓoggi karalleje ngam ferde laabi pine ɓamtare, riwtude yoga e ñabbuli cuuɗiɗi e nder ɓerɗe, mbele enen kala lumboɗen e maayoji wellitare, nde tawno ya ngara kala gurdam men, faaro men, ko ñaaƴirten, ko beltortoɗen, ko woni coccorgal, e kala saha eɗen laɓɓinira ɓalli men, koko wiyete dewle. E nder rendo men, gorko so tawi resani, en timminanimo, kadi en koolakimo, kadi o rokketake fodde makko no fotiri ha timma. E nder diine l'islam, ene yamiri yo suɓe almami gorko kellifaɗo, taw kadi ko timmuɗo, nde keɗen gandi ɗen geɗe kala ene foti tawede e o gorko jogiiɗo cuddiɗo. E nder rendo fulɓe, so tawi mbombiri dañi duuɓi 15, dañani ƴamƴamo, laamtaka, humanaka, resaka, yogay haqqillaji men hanki wiyete ko sooyi, giƴu men kala ƴamama, yoga hen kumanama, yoga hen ndesama, kam suwa tawo ko ɗum wonno hanki men ko rokkude titre. Ɗo wawi yehede ha arta kala gurdam men ko dewle, ɗum woni faaro men, ɗum woni ko ñaaƴirten, ɗum waɗi ko coynodirten e hakkunde meɗen. Ɗon noon e kala saaha ko rogere kangaɗo ene foti unede ha ɗigga seɗe condi ndi naftore ko waɗi hen kaaƴon kaaƴon ne herƴinanno wonande on ñamowo ko suɓe wedde nde tawno ko hunde bonnore, musidɓe tedduɓe. En cuɓima hande haalde ko wiyete nannantine bonna, nde tawno nantinoɓe ne ngoodi, nantinteɓe ne ngoodi, ɓornotoɓe paɗe mumen, ñallinta, ballinta, ɓe nene ngoodi. Tenkoyoɓe atayuji ne ngoodi, sanga caggal bottaje, mormortoɓe e kala saaha, ɓerɗe wone yimɓe ne ngoodi, kaɗoɓe wone rewɓe joɗade e dewle mumen, taw kadi ko rewɓe hono mumen, woni hen kadi ko worɓe woɗɓe ene ngoodi. Bonɗo ala, woodi ko bonnaɗo, jertiɗo ala, woodi ko jertinaɗo, pinɗo ala, woodi ko pindinaɗo. Gite muɓɓiɗe nanɗo henna, jomum ne jogui hoolare, kono kadi oɗo henna joom nannanti, so ari wiyani muɓɓita gite ma, beele noppi ma ɗi mbawa nande ko yiɗi nantindema ko, o holluma ko yiɗi yayi ko. Kono ganden neɗɗo kala mo Allah tagi aduna, so tawi a wattema ko haqqille tan, ma yirumo joni joni, kadi wiya kaari haalninomi o ko ni wayi, nde tawno ɓi Adama timmani, timmata, timmi tan ko an hoolo neɗɗo ma, kooloɗa joom suudu ma, walla kooloɗa joom galle ma, kooloɗa guiƴe, kooloɗa miñe, kooloɗa jinnaɓe maɗa, cellina hoolare nde, merna guite ma, cukka noppi ma, mbawa timminde fodde ma ha timma, wata buɓɓade nde tawno aduna deƴani, musidɗo tedduɗo. En kaali joni joni, mbiɗen nannantine bonna. Allahu subhanahu wa taala e deftere makko teddunde wiyande Qur'anil Karim, o ɓuri jofade ko naafigeji, nde tawno ko naafige woni nantinowo. Naafige noon ɓuri bonde e kefeero, nde tawno naafige jogii ko jeese ɗiɗi. Ngoye yeeso o holluma ɗum, so yehi to goɗɗo o holla ɗum goɗɗo o, omo mormorta e cuuɗi janani. Ɓurmi hutaade kala e rewɓe, ko debbo garowo e galle janano, en mormorta e cuuɗi janani, ene laara ko werta toon, ene laara ndaɗɗudeje janane, ene laara comci janani, ene laara almuwaruji janani, ene laara ko woni suudu janandu. So tawi yalti ene heppa ko yettoy to bangge goɗɗo, ene fenoya toon, ene haaloya toon, ene fiiroya ɗum debbo goɗɗo, paso oɗo henna debbo ko dañani ko e dañño ko, o woni haaside, o woni nantinowo, o woni bonnowo, o woni mo Allah yiɗa, o woni kutaɗo, o kaɗɗo en dañde toɓo, o kaɗɗo en dañde ɓuuɓol, o kaɗɗo en dañde jaam, o kaɗɗo en dañde kala. Bone mo dañɗen ko o saabi, sen mbaranimo en jettinani wuro ngo, enen kala jorgol ne sumata keccol ten aɓe men han mbayno leydi, eɗen cuuɗiɓe, eɗen gandiɓe. An debbo gonɗo e suudu ma, foti gorko ma won ko waɗanma, foti gorko ma ala taw ko waɗanma, andu kam geɗal gotal ne wooti. Yidde koye ɓernde wonata, korsa koye ɓernde wonata, hoolaare jogii yidde, wona maadi jogii yidde, wona leeso reposé jogii dewgal, wona comci kewɗi jogii dewgal, wona e kala saha wiide mboɗo yinma jogii dewgal. Jogii dewgal ko ɓerɗe e nandiral wona hakkunde maɓɓe, gilli cañiiɗi ene nder ɓerɗe maɓɓe. Ɗum ko kamɓe tan nganndi, fotaani ɓayɓaytude haa yetto woɗɓe ni. Sabu so tawi yettiima woɗɓe, mbahlita nden yidde bonna ɗum, mbiya kaari ene, kaari ene ndewino ɗo kono ɗacci. Kaari kay ni wano yidde joom galle mum kono acci. Joom galle kaari ni wano yidde joom suudu mum kono acci. Ɓe piiruma ɗin konnguɗi haa mbatta hersirde ko mbaɗannoɗa ko. Ɗum noon saɗa yiɗi joom galle ma, jagge joom galle ma haa tiiɗa. Teddin joom galle ma, fasno joom galle ma. Joom galle ma sene yinma, yo teddine fasno ma, wanma e ɓernde mum, motani ko goɗɗo ne anda. Naafige so andi yidde hakkunde ma e joom galle ma, ƴeewata ko bonnude nden yidde. So tawi kadi yiyani ɗon yidde, yiɗa kadi bonnude ko woni ɗon ko. Ɗum woni ɓen waɗoɓe nanti, ene bonna, njahane bonnoya dewle, ene bonnoya jiiduɓe may baaba, ene bonnoya jiiduɓe baaba, ene bonna hakkunde ɓiɗɗo e jinnaɗo, ene bonna hakkunde sehilaɓe, ene bonna hakkunde hooliɓe, ko ɓen ngoni nannantine bonna. Aɓe patta e men kala debbo desaɗo, so ɓe ngare suudu ma, aɓe kalanma goɗɗo ko jogi, aɓe kalanma goɗɗo ko wima, ƴatto yummaɓe, bammaɓe, jaltinaɓe suudu ma, kaɓa e maɓɓe, ceeka wutte maɓɓe, taƴa cukuli maɓɓe, nawaɓe jeere, ɓe gande, ɓe bonne, ɓe bonnite, ɓe jaltine en hankkadini, beele dewle ɗe kala ne peewa. Kala dewgal bongal e nder meɗen, gorko e debbo meeɗa habde sababu nde probléme uji mumen. En mbaɗi analyse, en mbi gila mbattuɗen wadde buuɗal yurmede, en ngala ta jaaƴo wawde nadde dingire he ngam yewtude. Kono eɗen jogii yaajende yewtidde woni e yimɓe to banggue privé. En ɓuri yewtidde e rewɓe, en ɓuri yewtidde e worɓe. Dewle kewɗe ko pelɓodiraɗe, soit ko esiraɓe pelɓodiri ɗum, ngoni nan nanti hakkunde gorko e debbo ha bonni dewgal ngal. Ene wona esiraɗo debbo, ene wona ƴeekiraɗo, ene wona pasiraɗo, ene wona foof. Ƴeekiraɓe hewɓe ene ngona sababu dewgal bonde, taw ko formude konnguɗi nan nantiɗi moƴƴani, nantina gorko o, taw ko fenande. Gorko o ne hoolo banum debbo, walla hoolo yummum, walla hoolo sehil mum, walla hoolo o debbo ko haali ko, wadda probléme. Gorko e debbo o, aɓe nandirno, ɓe natta nandirde. Aɓe noddodiranno, usto. Aɓe kaaldanno, usto. Wonko wonno hakkunde maɓɓe, usto. Kono noon, kala ñande galle o yeewi, kamɓe ɗiɗi tan keddi ɗon, gilli ɗi ngarta, sabu nan ɗon e ɓerɗe maɓɓe. Kala ñande galle o heewi yimɓe, gilli ɗi ngusto, sabu naafigeeji kaalno ɗon ɗi nan ɗon. Jeertugol ngol arta. Jeertugol ngol arta. Ɓeen naafigeeji ne ngoode galleeji he, ko ɓeen bonnata dewle ɗe. Heewiiɗo debbo fini subaka, aan gorko nodduɗa joom suudu maaɗa, walla mbaɗɗamo audio, o jaabima dangel mayngel. Ndonkuɗa faamdemo, sa waɗimo audio, o jaaborma koko famɗi. Sa haaldemo ko o jaaborma ko goɗɗum. Ndonka faamdemo, ko naafige rewi ɗon. Won dewɗo ɗon naate cuuɗi janani, are suudu makko. Won dewɗo ɗon naate ɓerɗe janani, are ɓernde makko. Won naafigeeji ɓe ñaamata galle mumen, ɓe ñaantota ko galleeji mumen, ɓe ngala worɓe, njahata ko partout, ene njeeya sukaaɓe worɓe rewɓe. Won naafigeeji wonɓe e galle mumen, ene nguuri caɗeele hakkunde men e joom galle mumen, ene njaha ne bonnoya dewle janani ɓen ne ngooti. Won naafigeeji nana e galleeji mumen, ene ndungti worɓe mumen, ene cali rokkude worɓe men fodde mumen, ene bonnoya dewle janani ɓen ne ngooti. Ene jogii naafigeeji nani, ngala comci so wona wutiyel weeɓa gootel. Wuppata ko jamma, paasa jamma, ɓorno ñalawma, ara e ma waɗi coccorgel hunuko, ene fenan ma njaɓa aan koyel o. Aan koyel, ene fenan ma njaɓa. Ene haalan ma bonna ɓernde maɗa, bonna haqqille ma, sara ɓesngu ma, bonna joom galle maɗa. Sa seerama hen janngo, ñammintama, yarnatama, rokkatama gorko, rokkanma ko maygal, perguitoɗa, heddone bonna inde maɗa. Kam fo adoro bonnude inde ma. Nde tawno kañum ko jasɗo, ko bonɗo hankadi ni. Hayso ferguitima, hay wondaka ni. Nde tawno on hanti ko Allah huɗi ɗum. Sabu Allah wi naafigeeji ngoni ko mbundi mbundi jeyge. Ndeke naafige so woni mbundi mbundi jeyge, o ɓuri bonde kefer o ko huɗa. Ko jaltude l'islam, ko jaltude pulaagu, ko jaltude yimɓe. Taw ko yimɓe fotɓe wonde yimɓe ɓe. Ɓe ko ɓe ngoni e nder men ha patta mbayno leydi. Désolé hankadi ni, aan debbo kaldanmi o. Sa are sehil ma debbo, joɗɗe hakkunde galle, walla joɗɗe saal. So tawi aan sehilajo ka moƴƴo, ka peewɗo, ka baɗɗo fayida, ka baajotoɗo, njehe nder suudu. Kono so tawi nawan ma toon ko gite maɗa ne jirlo e cakkaji, e booluji, e ko fati e bangge leece, darabuji, comci, ko wone ɓerɗe, gorko wone nodda, gorko o noddata, gorko o ko nawlirɗo, nawlirani, ha to boowal ko an woni naafige o. Foti hankadi onon rewɓe pinon, rewɓe hewɓe ne ngoodi, ene jiɗi jooɗade cuuɗi mumen. Ko yumiraɓe men kaɗi ɗumen. Nana morta ene kaala. Rewɓe hewɓe ne ngoodi, ene jiɗi jooɗade cuuɗi mumen. Aha, ko onon ɓeɗo henna miñiraɓe rewɓe e mawniraɓe rewɓe wonɓe galleji ɓe kadi rewɓe jooɗade. Oɗon tan morta, oɗon bonni dewle mon, oɗon keɓi oɗon jooɗi on bonna dewle miñiraɓe mon worɓe e mawniraɓe mon worɓe. Ɗum yo nattu, yo iw ha laaɓa. So tawi a yiɗa dewgal an, accu ɓe rewɓe resaɓe jooɗo. Sa yiɗa peewal, accu ɓe peewa. Sa yiɗa yidde, accu ɓe jiɗa. Accu ɓe jiɗodire, accu ɓe nguurda e worɓe maɓɓe. Ɓayde an a yiɗa dewgal, ka pusɗoto, aɗa bonnito, aɗa aybinito, aɗa aybito, aɗa jibinito, aɗa riddato, aɗa faaɗato, aɗa ƴeewa ga ɗo yaajeende, aɗa ƴeewa ga wadde commande, accu ɗum. Accu ɗum, debbo desaɗo kam jeyi galle. Kanko jibini, ɓiye ronata an. An miñiraɗo debbo o, an mawniraɗo debbo o, ɓiye ronata ɗon haydara. Ronata ɗon ko kanko debbo o e ɓiɓɓe makko donata ɗon. Sabu ko miñe o walla mawni o resimo, ɓayde ko on resimo, so o jibini ɗon sukaaɓe, sukaaɓe ko sukaaɓe debbo e sukaaɓe gorko o. Sukaaɓe donata ko bammum, debbo o ronata ko joom galle mum, debbo o huufata ko ɓiɓɓe mum, galle o ko galle debbo e galle sukaaɓe. Ɗum noon, aan a anndi ala ɗon place. Place ma ɗon ko yeynu jam. Annene yumiraaɗo o, aan yumiraaɗo o, jibinɗo oɗo henna ɓiɗɗo gorko, place ma ko yuurnaade moƴƴere. Mbaajoɗaa ɓe kamɓe ɗiɗo, ɓayde yidde ne ɗoon. Mbaajoɗaa ɓiye, mbaajoɗaa mo. Ngaccon ɓe njiɗondira, ɓe nguura moƴƴam. Mbele moni kala feera, feerda e aduna. Ɗum noon alay sago ndentoɗen nannantine bonna. Aan debbo desaaɗo, rento nantude e joom galle ma huunde. So wiyaama joom galle ma ko saay saay, ene yaha caggal galle, ene wondoya e rewɓe. Anani, accu haa njiya no Allah wiiri e Qur'anil Karim. Jina weeɓaani, nanay men haa wayno leydi, kono weeɓaani, sabu Allah ne anndina en neɗɗo ko kormaaɗo, neɗɗo ko teddinaaɗo, neɗɗo fotaani suurteede. Allah ne anndina en neɗɗo timmaani, tuma nde tagi neɗɗo, anndini neɗɗo, miin woni Allah, kono kadi neɗɗo ronki timmude. Aan neɗɗo o, garoowo e ma ne bonnu ma o, aan ƴeewta hakkunde ma e Allah no mbaaɗa bonde ni. Ma anndu o garoowo ne bonno, fotaani bonnude hakkunde ma e joom galle ma o. Mbatta haqqille e ɓernde ma, mbatta haqqille e hoore ma, ma ƴeew no ndentorɗa ɓeeɗo henno bonnooɓe. Taw kanko garoowo bonno, so tawi omo hoota kadi, ngitta 200 ndokka mo, mbiya mo, "Wallahi ka giɗam, so wonaano aan, tawno mi dañi bone." Taw o woni koye daññude mo bone. Allahu akbar. Ayi, Allah subhanahu wa taala e deftere mum teddunde wiyande Qur'anil Karim, kala nde o haali heen, o yo haaldi ko joomen haqillaaji. Holmo yiɗa wonde joom haqille? Debbo e gorko moni kala yo dañ haqille. Wasiyam teentuɗo faade rewɓe ɓe. Kala ko wiya gorko ma waɗi, caggal wona e hunuko joom galle ma yalti, woto jaɓ goonɗinde abadan. Hay caggal mum noon, so tawi aɗa seedo ko goonga, yo won hankadin ɗo. Ka kanko wiima, walla a yenanama ko goonga. Nan nanti moƴƴaani. Mi hokka ɗo yeru gooto. Ko saabi hannde ngadduɗen ɗum. Oɗo henna debbo, alhamdulillah, ko to Dakar ɗo o woni. Omo hetti ko kalten ɗo. Dakar ɗo o woni. Joom galle makko ko Fuutanke. Kanko ne iwdi makko ko Fuuta. Kono o resa ko Dakar. Nde gorko o resi mo, acci mo galle bam makko, wonna ɓe njaaja seeɗa. So gorko o ɗannima, arta jippo galle bam makko ɗo. Hocca mo ɗon, nawa mo wuro mum, ɓe ngona toon lebbi ɗiɗi, artira mo haa ɗon ɗo galle bam makko ɗanno. Ayi, woori noon haa waɗi saha gooto. Ñeeño gooto iwi wuro maɓɓe, ari ɗon e Dakar. Jippaaki galle maɓɓe, kono ari salminde mo. Nde ari salminde mo nde noon, tawdi mo koye caɗeele. O dañaani teddinde on ñeeño. Ay, o dañaani waɗande on ñeeño ko on ñeeño yiɗi ko. Nde ñeeño o faye yaade, o duusi ɗum. Yehi haa waɗi hedde balɗe 15. Ñeeño o arti ɗon, kettoɗen no moƴƴi. Ñeeño o arti ɗon, o haali hay innde ñeeño o. Kanko hoore makko, si mbeɗa kaalen innde makko. Ñeeño arɗo wayni mo, wi, "Jooni de hankadi ni, ñeeño ma arno ko safraade selli, nana hoota, Fuuta." O wi, "Yo Allah wat jaanje, ɓayda selli, alhamdulillah, omo jogii caɗeele." Sa yii mo cikata ko ala caɗeele, kono omo jogii caɗeele, faggundu on sa wala haalis. O duusi on haa demal ɓe ceerti. On ñeeño nde arti yehi haa galle maɓɓe. Wi, "Yummum gorko o, aan haalan joom galle ma wala debbo, o jogii o mbabba. O waɗaaka barke, o salminta, o bismota, o yarnata, o duusata, o watta haydara." Hankadi ni ɗum kewti. Kala ɗo jooɗe rendo, kanko o ñeeño ɗum o haalata. Kala ɗo yii baniraaɓe rewɓe, gorko o ko ɗum o haalata. Jeyi e ngoɗon wuro, nan nanti ɗi jeyi haa yetti gorko o. Gorko o nanti ɗum e sawtowol bani ko debbo. Gorko o nanti ɗum e ɗemngal yummum. Gorko o nanti ɗum e ɗemɗe sehila mum. Joom suudu ma o waɗaka barke. Wona jaɓɓotoɗo, wona nangam e nangam. Kettoɗen no moƴƴi. Ni woni, alhamdulillah, gorko o noddi joom suudu mum, namdi ɗum geɗe ɗe kala. O wi, "Mi annda haydara, mi tinaani ko mbanmi, mi yiyani ko mbanmi." O wi, "Hannde wuro to, yimɓe ne mbiya so tawi ngari Dakar ɗo, a jaɓɓotaako ɗumen, a haalta e mumen." O wi, "Gorko o, min ndesondirmi koye ma, So tawi a ari, mi yahat boowal laaɗe diwooje, mi jaɓɓo ma. Sa ari galle, mi waɗa ko ponmi waɗandema ko, mi teddinma. Sabu min ko an jiimi, ko an pasnimi, ko an jinmi. Sehil ma noon so tawi ari, mi teddina ɗum teddungal ngal ponmi teddinde ɗum. Nene ma ne jogui teddungal ngal ponmi teddinde ɗum. Kono neɗɗo goɗɗo jeeyaɗo e wuuro moon, o kay so ari, so mboɗo wawi waɗa, so mi wawi watta. O wi min jimi ko awdid juuɗe maɗa, jaɓɓoɗa moni kala, o wi mi watta ɗum hande, mi watta ɗum janggo. Pelɓodiral ari hakkude mabɓe, gorko wi, "Aha, ko haalte ko, ko ndeke no woodi." Ɓe ndewdiri hen, haɓe kaɓi hen, haɓe ceeri hen. Ɓe ceeri, gorko ne ladde. Eddama ko timmi, Allah walli gorko goɗɗo. Kettoɗen moƴƴi, jiyaɗo leydi Mali, nana hande Dakar, restimo. Liggoto koye laamu leydi Mali, laamu leydi Mali, leli ɗum Dakar, restimo. Automatiquement restimo. Kanko o to hen no gorko, nde o arti, o jippoyi ko hôtel. Kalisal kala jogino kala o deppisi ɗon, haade makko yetta ruuma ɓe taw gasi. O yetti ɓe dokkimo on debbo goɗɗo, o ronki resde ɗum. O resiri ɗum ko ñamande. Aduna fof ne andi. So inde makko haalama. On debbo noon mo resi o, on nde ari jooɗi ɗon nde, naafigeji ngari, ko ɓen jaltini yumma ko galle o. Allahu akbar, kesɗe moƴƴi. Ɓen jaltini yummum gorko o galle o. Ko yidde wiide on, neɗɗo yo fertu yitere mum e nder gurdam aduna. An debbo desaɗo, fertu gite ma. Gila e galle mo gurɗa o, ƴeewa so ɓe jinma walla ɓe jiɗama. Ƴeewa ko ɓe kalata e ma ko. Ƴeewa no ɓe nangirma ni. Ƴeewa palaji ɗi mbatta e ɓerɗe ma ɗi. Sabu woni rewɓe ne goode galleji he. Taw ko yumiraɓe e gorgolaɓe nana e galleji. Oɗo debbo nan ɗo hen resa. Kala subaka mo Allah addi, aɓe pewjan ɗum holno serirte. Hen sahaji ne jarna ɓe, nelde debbo o. Ɓe jamfito debbo o, ɓe mbiya kaari yalti, waynaki min ganda ɗo yeehi. So gorko mum noddi tan, mbiya, "A, kaari de yalti." Gila futuro juula, kaari yalti, min ganda ɗo yeehi. Taw kamɓe neli ɗum. Ɗin naafigeji ne goode galleji he. Ɗiɗo naafigeji noon ko ɓe cumata galleji ɗi, ko ɓe cumata ɓerɗe men, ko ɓe gadda men mboy gulɗo jaw, ɓe gadda men nguleki, ɓe gadda men nguli. Sabu sen mbi ken julɓe, yahata ne moƴƴa. Kono ken julɓe, ken naafigeji yahata. Hande min somi rokkama sawru, mboɗa fiide kala naafige ɗo wonno. Sabu mboɗa andi ɓe. Ko heewi hen mi haalnama gurdam galleji ɗi. Somi ndaari yitere naafige mboɗa andi. Somi laari jaɓɓal naafige mboɗa andi. So naafige ne haala, ko haala ko so gonga mboɗa andi, so fenani mboɗa andi. Sabu ko haalata ko e gite makko yerondirta. Ɓen ne patta ne mbayno leydi. Yimɓe jahata haajuji men. Njiya debbo ñamowo yaboy, ɗanotoɗo e leccel leydi less, ene bonna suudu janandu to. Taw ko oto jogi ko kañum ala ɗum. Ceeraɗo ne bonni dewgal mum ha boni, ara ne bonna dewle janane. Ndentoɗen nan nanti. Rewɓe nawliraɓe wonɓe e galleji. Ndentoɗen nan nanti. Nantinde sukaɓe e yeeso jinnaɓe men. Ha gaddon hen kareli. Heewi ɓiɗɗo e bamum ɗo nan nanti goni ɗon. Ha baba harmini hen ɓiyum. Walla ha ɓiɗɗo yedditi bamum. Ne wona e ɓiɓɓe, ne wona e yumiraɓe, ne wona e giƴiraɓe, ne wona e ɓiɓɓe baba. Kala ko jiiɗon boni, won bonnuɓe ɗum. Nan nanti moƴƴani. Mamour Demel Guissé yimi hen ko heewi. Kala ko jiiɗon aduna boni, bonni ɗum ko nan nanti. Sehilaɓe keewiɗo kaɓi, taw ko nan nanti. Dewgal heewi bonde, taw ko nan nanti. Haala bonna, taw ko nan nanti. Inde neɗɗo bonna, taw ko nan nanti. Haala noon weeɓani famde. Ɗum waɗi noon, fenoɓe ne keewi. Nantinoɓe ne heewi. Jamfotoɓe ne keewi. Naafigeji ne keewi. Sabu ɓe ganda gurdam aduna. Ɓe cikkata gurdam aduna. Min so tawi tan mi wi mboɗo yinma, komi giɗo ma, komi sehil ma, so mi ari galle ma, mbo jogui droit wiidema, suudu kaari de ne waɗi leeso. Suudu kaari de ne waɗi almuwar. Kaari de ne jogui coiffeuse. Kaari de kam ne nelde 8000. Kaari de saha kala ene nawe Dakar. Kaari de saha kala ene sodane comci jaltuɗi. Kaari de kam saha kala ene nelde bisuji. Bolle poyɗe, an hol nelde on bisuji, an mbiyaw noon. Mbeɗa jogui bisu. Mbeɗa aɗa jogui biɗo ne yinma. Mbeɗa meeɗi wiyede ni aɗa yiɗa. Mbete wutte meeɗi jolde ha jolɗa hen. Taw jolnuma hen ko joom galle ma walla poos ma. Taw wona ñaaguiɗo walla jeeliɗo. Neɗɗo yelorta ko naafi gagal. Neɗɗo yelorta ko nan nanti. Neɗɗo ɓamtorta ko e ɗeɗo gueɗe. Kala debbo baaɗo noon, Kala gorko mbaɗo noon, jaltineɓe rendo ngo, musidɓe tedduɓe. Yonti hankkadi ni, an gorko, an debbo, kala garɗo e ma, ene adda e ma nannanti, ƴatto yummum e bamum, on garɗo e ma ɗo ha taƴa. Te duttoɗa kaɓa e makko ha aduna kala tina, wande ko naafiki. Naafiki so andama tan, alhamdulillah. Kala ko haali hankkadi ni, ma yimɓe nangi ɗum ko naafigagal. Ene jogui wone worɓe kadi, kamen bonnata dewle wone rewɓe. An ka gorko, aɗa nelda mandaji rewɓe jananɓe, ɓen ne godi ne patta, eɗen jogui audio ji ma heewi. Worɓe resɓe, ene jogui rewɓe mumen, ene nelda mandaji rewɓe jananɓe. Aɗa nelda audio ji gilli ko ɓuri ka neldata joom suudu maɗa ko. Aɗa jokkodiri e rewɓe woɗɓe, aɗa haalda e maɓɓe jamma e ñalawma ka haalata joom suudu maɗa o. Aɗa jogui plaisir windodirede amour, windodirede gueɗe goɗɗe, gaga joom suudu ma mo ndesɗa o. Musidɗo tedduɗo, an e hoore maɗa, aɗa andi kam ko mbatta ko moƴƴani. An hoore maɗa, aɗa andi kam saɗa yinno oɗo henna debbo, ma dañ ka waɗani. An hoore maɗa, sa yiɗa dewgal ma bonne, salo bonu dewgal jenangal. Sabu heewi hande neldaɓe audio ji joom galle mumen ji. Heewi téléphone ngaji hande mbaɗaɗi code ha tiiɗi, kono hatta moni kala natti hoolade goɗɗo o. Gorko o natta hoolade, debbo o natti hoolede. Kala hemo laarɗa téléphone mum ne waɗi message uji gilli, ñallata ko momtede. Kala hen message ji ƴiyata momtede, tawe ɗon. Bonna an gorko nelduɗo on message o. Pecce jamma, walla nangue hoore, walla wendo, wonko bonnata. Sa bonni dewgal o, tena resatamo. Sabu a yiɗiramo dewgal, a yiɗa nawdemo suudu ma. Sabu ko mbaddoton ko, a yiɗa dañde debbo mbaɗowo ɗum. Hol jiɗɗo debbo muɗum, ene ɓooro, ene nelda. Hol jiɗɗo debbo muɗum, aɗa wadda ko mbaddata e mo ko, debbo ma wadda ɗum e goɗɗo. Mbiya ma resmo ko fenande, a resatamo. So dewgal makko boni tan boni, an ndumtoɗa jeeha bolol maɗa. Ko gueɗe poɗɗe rentede, musidɓe tedduɓe. Alay sago tinnodiren e koye men no moƴƴi. Mbawen andude ko woni gilli. Ganden ko woni gilli. Ganden gurdam aduna. Ganden korsa. Ganden teddungal. Njehen koyɗe moƴƴe. Jokkodiren enɗam. Gonen yimɓe fayodinɓe. Gonen yimɓe yaaduɓe e jamanu. Gonen yimɓe uurɓe. Gonen yimɓe fewɓe. Gonen rendo sañingo. Gonen rendo yongo. Gitten nannanti. Gitten haasidagal. Gitten ñoore. Gitten koyɗe bonɗe. Gitten jikkeji bonɗi. Gitten tuuma muye bonɗo. Gartiren yidde. Nehen ɓesguji men. Ɓamtoɗen. Gonen gilli. Gilli gona en. Laatoɗen yiɗɓe. Yidde laato en. Dañen jaam. Heewiɗo jawdi woni, taw yidde ala ɗon. Heewiɗo jawdi ala, taw yidde ne ɗon. Musidɓe tedduɓe, jawdi ala, yidde ne ɗon. Ɓuranimiɗo jawdi woodi, yidde ala. Mi daña ndi Qaruna, mi wasa dañde giɗo, mi yiɗa. Mi daña seeɗa mo mboɗo wuurda, mi daña guurdiɗo aduna, seeɗa o ne yonami. Nde tawno ñaamde haarata reedu. Haarata reedu ko yidde. Ko ñaamata ko saɗi ɗum tan, heewa reedu ndu. Njaram heewa reedu ndu. Heewi ɗo giɗo ma njewnuɗamo, ñaamɗa bargal, njarɗa bargal, ñaamɗa barmi no wooruno, ndonkuɗa haarde. Nde tawno haarata ko yitere e ɓernde. Kono noon, eɗen nganndi ñaamde wonata yitere e ɓernde. Ñaamde wonata koye reedu. Sabu holɗum? Heewi ɗo ñaamɗa haa reedu ma heewi, tawa dahmitaaki. Heddu aɗa ƴeewa goɗɗum, aɗa luuƴo, aɗa luuƴo. Kono noon, kala nde njiiɗa giɗo ma, haali konngol gotol dahmitiɗa, a weltima. Ɓernde ma heewi, aan kala woni neɗɗo. Ɗum woni gilli, musidɓe tedduɓe. Yo Geno rokku en jam, rokku en ɓural. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Ɓatake men hande ko ni wano tinnoɗen, goɗoɗen, nannanti giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallan en. Alhaji.